أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد umma tore julfulɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh e gonɗe ene gonanɗe hande ñere mawba tatawre mbiyen ɗiɗawre korka hitande ujunere go'o e meɗɗe nayi e capanɗe nayi joyi ko totirde ñandere tati lewru hitande ujunere ɗiɗi e limgal Gregoriya en fayi yeeso e darnuno jande meɗen Kenya ɗon e nder sura hudin en mbaɗi dow aya panɗe jeweɗiɗi e nayi bo en ummoto aya ka capanɗe jeweɗiɗi e joyi biyol angiɗo ceniɗo walamma ja rusuluna hudan suwihin wada bihin zaran waqala zayum asib walamma ja rusuluna hudan si'in wada bihim zar'a qala hadha yawmun asib mino e dow wi jomi angiɗo ceniɗo noyi yimɓe annabi ibrahima to wakkatire nden eɓe jooɗodino e leddi kan'ana ton nder leddi iraqi kenan ɓe ɓiɓɓe wappa ɓe to nde ɓe feroyi sey ɓe garti hanko annabi luuɗo o jooɗi leddi jordan hanko bo annabi ibrahima mo jooɗi leddi israil joni kenan ɓe latti e Palestinu o bo e Jordan bo ɓe ɓiɓɓe bappa en bo kowa annabijo to hanjum sey jomirawo ɓangiɗo ceniɗo nuli hanko annabi luuɗu faake yimɓe galluwol maako Sazzum ngol ɗon joni ma ko bo ɗum ya bille magol e ɗon joni kan ɗum lattake ali ha safila ha bane jangeten yeeso inare nden gene ma fuɗata ndiyam maɓɓe mbalotoɗan e nder ɗon ma ko faɓel a tawata nder ɗon gamma wato jomirawo yadake halki inare nden halkukiki wala nde warta nde nafa goɗɗum kan inare nden ɗon ɓalwi kurun yoɓe kokka habar to hanko annabi luuɗu bane bolwuɗen wigo ɗum nuloyi nulaɓe ɓen mala'ikaɓe ɓe gari ɓe jippori annabi ibrahim nden gaɗa ɗon ɓe fati toon e annabi luuɗu on o woni to kadi joni ɓe jottake walamma ja'at rusuluna luuɗan wakkatire nde nulaɓe amin jahani annabi luuɗu si'a bihim wa daqa bihim zar'an he hunde ɗum mettinanimo bo ɓiɗɗanimo ɓernde ay hazani be sababihim ɓernde mako ɓiɗɗi e dow warki ɓe yimɓe ɓaddima hande ɗum halka yimɓe gelle ɗe go'o kenan ɗiɗaɓol bo hande yimɓe ɓe hoɓɓe ɓe andana baale yimɓe gelle ɗe hande mbaɗɗake kay hoɓɓe ɓe kamɓe ɗaltaɓe andi kadi ɓernde mettay e ɗon ta wodi mana goɗɗo na geeto annduɗa a waɗi koɗo ambo a mawnina koɗo maɗa annduɗa bo na geeto maɗa waɗanaymo nane handi ay dole ɓernde maɗa nana welanayima to ɗum hanjum woni ko mettini ɓernde annabi luuɗu o andi lalle hoɓɓe ɓe fa tawgo ɓe dilli jam ngam yimɓe gelle ɗen o andi ko ɓe gadata e worɓe ngam ma noon ɓe ɗaltaɓe hamɓe ma nda bo ɓe woɗɓe ɓe ngari wa daqa bihin zar'a kadi ɓernde ma ko ɓiɗɗi e dow ɗon ay sadaran li'annahum hisanul wujuhi ngam hamɓe hoɓɓe ɓen ɓe woɗa geese en fi surati adyafin jaɓɓe ɓe ngari mana e dow hamɓe ɓe hoɓɓe fa kafa alayhim qawmahu wanjum o hulani ɓe yimɓe maako hamɓe mala'ika en ɓe allazina kanu inda ibrahim ɓen ɗon wonnoɓe jikki annabi ibrahim ɓen de wal mana annahum irtahalu min indi ibrahima ta ataw qaryata luuɗi ɓe ummi ɓe ɗacci inare mana e annabi ibrahima woni leddi Palestinu ɓe fatoy toon e anko annabi luuɗu o woni inde gellel ɗen ma e nder Palestinu Kalil joni ma ɗe wiyete Kalil ɗon e nder leddi Palestinu inare annabi ibrahim wonno to kadi hanko bo annabi luuɗu e mo jooɗi Sazzum nder leddi Jordan joni ndi wiyete watu samma Saddun ɓe abunan baladum bihimsin mana ɗum gelle gonɗe e leddi Jordan wa bainal Kalil arba'ata farasika ko hendi hakkunde gelle Sazzum e gelle ɗe annabi ibrahim woni biyeteɗe Kalil hanjum wonte yaadu milji farsakuji 4 farsaku bo wona kadi mil 3 kenan ko
mil tati woni farsaku. Farsakuji nayi kenan, milji tati nde nayi kenan ko, tati nde nayi, nayi nde tati, milji noye, jewetati ko, wa sappo e jewego kenan. Nisfan nahar ɗum yaadu bano ndu reta nyalimare. Fawajadu luɗan ya amalu fi abdillahu, ɓe tawi annabi luuɗu e sera gelle e huwa e ngesa muɗum. Waqila kongol gongol wa kana yata ɗibo wurtake tefki iri bano lekkon ni ɗon kadi ɓe fototiri e mala'ika en ɓe. Wa qad qala Allahu lil mala'ikati, jomirawo bo wino mala'ika en ɓe hoɓɓe, la tulikum hatta yashhada alayhim luɗum 4 shahadati. To kalkeɓe sona anko annabi luuɗu o shahidi e dow maɓɓe wigo ɓe kuwa bononda ɗum nde nayi. Fastadafuhu fanɗalaga bihin, ɓe tebi bernari anko annabi luuɗu kadi o dillide e maɓɓe. Falamma masha bihin sa'atan qala lahum, ɓawo yaade maɓɓe yaadu seɗɗa goni sey o moyɓe, amma balagakum amra hasihi lqarya, nde anon kam on ngalana habar gelle amin ɗene ɗe gontiri. Qalu sey ɓe mbi, wama amruha, ɗume woni fi yimɓe gelle moɗon ɓe? Qala moyi, ashhadu billahi innaha asharru qaryatin fil ardi amalan, mi hunorake jomirawo wigo gelle amin ɗe anje onte ko ɓuri halluki nder galluji hu e ɓawo lesdi ɗo e kugal kallugal. Qala zalika 4 marratin, kadi nde nayi emo wi'a kana kadi shayda mako wangi nde nayi. Famadaw ma'ahu hatta dakalu manzilahu, ɓe tokkimo ha yaki wuro mako hanko annabi luuɗu. Kongol gongol qila innahu marra ma'al mala'ikati ala jama'atin min qawmi, nde o nastido e maɓɓe gelle, nde jama'are arandere yimo hawtade e hoɓɓe mako batangama zufi ma baynahum, sey ɓe gaɗi ka ɓaƴotirki hakkunde maɓɓe, ɓe kollidira gite ndafa en keɓi hande ɗo. Faqala luuɗum, annabi luuɗu, inna qawmi sharra kalqillahi, on anda wigo yimɓe yamɓe ɗum yimɓe wato halluɓe nder tagle jomirawo. Qala jibrilu, malaika jibrilu mo, hazihi wahidatun, oy to jama'are malaika en on nani shayda arande. Famarra ala jama'atin ukura fatangama zuɓe shalori jama'are wonde yamɓe ma ɓe ɓaƴotire hakkunde maɓɓe. Wa qala mislahu, ɗon ma o wiɓe yimɓe yamɓe de ɓe mboɗa dey, nden kadi ɗon ma malaika jibrilu wi yimɓe muɗum ɓe yadata to nda on gi shayda ɗiɗaɓa. Summa marra ala jama'atin ukura faqalu zalika, faqala luɗum misla ma qala awwalan, ɓe o sali jama'are tatawre hayre ma nde wi'i bano non, nde waɗi bano non, ɗon ma o wiɓe bane o winoɓe aram, hanjum wonte wigo yimɓe mako ɓe yimɓe ɓe mboɗa. Malaika jibrilu ɗon ma holli wi'i yimɓe muɗum to on nani fa. Hatta qala zalika 4 marratin, yende o wi ka nde nayi kenan o shaydanake ɓe nde nayi. Kullama qala luɗum hadha alqawla qala jibrilu lil malaikati ishhadu, nde anko annabi luuɗu o wi yimɓe mako ɓe mboɗa fu, sey malaika jibrilu to shayde anon malaika en. Qila innal malaikata ja'u ila bayti luɗin, ɗum wi hamɓe malaika ɓe ngari wuro annabi luuɗu. Fawajaduhu fi darihi, ɓe tawimo e saare mako. Wa dakalu alayhi wa lam ya'lam ahadun bi maji'ihim, ɓe nasti wala anduɗo warki maɓɓe illa ahla bayti luuɗin, sey de yimɓe cuuɗi mako tan. Wa karajat imra'atul kabisa, nden debbo mako on ɗon mo anduɗen ɓi hitejo. Daraballahu masalan lillazina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata luɗin kenan ko hanko kore annabi luuɗu e mo nder nda nastoɓe hiite. Kadi o wurti afwan, waɗi ka gayyaki yimɓe gelle mako. Fa akabarat qawmaha, waɗi ka yiki yimɓe gelle mako, inna fi bayti luɗin rijala ma ra'aytu misla wujuhihim qaddu, nder wuro amin ɗo hande wodi worɓe woɓɓe hoɓɓe mi meeɗami ko woɗi ba maɓɓe ko joɗimi, wala asana min e mo gayyo yimɓe. To kadi ayi o lattake nage to ɗo en bolwino ka mbiɗen haala wigo way dañeki nageto dañuma, ko daydeɗa e nageto, ko daña nageto, ko tetetira e nageto, na ɗum ustari e maɗa ba an ɗon ɗum hoddirore jomirawo non de on tiri. Tagu wonna bawɗe suɓat moye dañata ɗum, ay wala bawɗe ko. Wonna bawɗe bo suɓa moye dañata, ay wala bawɗe ko. Wonna bawɗe suɓa moye daydete, ay wala bawɗe ko. Ndikka ma bolle mo joɗodo to kore muɗum ɗon kam waway suɓuki ko. To ɗon ɗum ma a waway suɓa
shuɓatoɗa a tammi a suɓi ashe a anda ko na en mbino bana haala way mo giɗɗa e giɗɗo ma mo heɓuran ma sai tawɗen ɓawo yiɗitaki ɗukki tagu enana way giɗɗo ɗum ba ɓurani ɗum a kam mo giɗɗa ɓuranima ko noon wallahi mo giɗɗa ɓuranima to ko o faɗɗete har maya a nana ɓernde ma e weli e mako o bo komo waddama wo to nda o yehi cuuɗi maɓɓe ɗum hokkoyimo goɗɗum o waddanima ndiyan calkaɗan belɗan fa amma yetan moɗa goɗɗum o waddi o hokkanma ngam ma a yiɗamo o bo ko o waɗane goɗɗum ma a nanta ɗume ma on gi'aynamo kore muɗum wañata to tefoyi magani waddi to hukkanimo heɗum nanga ɗum hanu ko nano nane an kan jaɓana Allah o wolwata o dukata amma keña hende mo huɗiyam keña hende huɗimo wa o heɓi o wolwi way keña kadi nana ɗum ɓedduma wonnaki woyata ɗum ɓeddi woɗuki hanko kanko nane o ñaptatano amma wallahi ko gaddumi gaɗumi ɗum malan an joni o ñaptay wa o huɗi woɗuki o joɗoto cuuɗi ɗi to ay kenan hanko nde o yiɗimo ko waɗi foy o nana ba ɗum belɗum ɗum boɗɗum to giɗɗoma an a yiɗamo bo hanko bo to waɗanima getum ma henana kadi ba ɗum gettaɗum komo waɗanma fu henana kadi hakkilo maɗa ma ha a yilo tulline nane noon gama ɗon tagu mo yiɗi hanko wonte mo ɓurta natsuwa e dow mako e dow giɗɗo ɗum to mo giɗɗa o fa saɗa o yaruma har hiite saɗa jomirawo ɓangiɗo seni inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahzaruhum woɓɓe daga nder rewɓe moɗon e ɓikkon moɗon woodi waywayɓe moɗon ndenteɓe sona jomirawo mo heƴi wi'a banu kaɗo o nasta hakkunde baba e ɓiɗɗo nasta hakkunde kore e gorko wala e nasto to na jomirawo ko sey oy to woɓɓe nder rewɓe moɗon woɓɓe nder bacci moɗon ɗum waywayɓe moɗon ndenteɓe sabo ngam ma holluki non ɗum to hanko ay annabi luuɗo o debbo ay o denteteɗo ko ayi fa hanko emo wondi e halluɓe ɓe gelle ɓen qal haha yawmun asib o yande ñandere nde kan sataniyam mi relline gadaymi e hoɓɓe am ɓe e yimɓe am ɓe shadidum ɗum hunde nde mi meeɗa mi aba hande mi waɗa hoɓɓe ba ɓe e gelle ba ɗe ne kelerantomi hoɓɓe am ɓe nda bo haqqe maɓɓe fuu e dow am woni hanjum wonte yawmun asibu ɗum ñandere satande mo hankoni dole sey to mo heelanake ɓe yimɓe gelle maɓɓe bo dole sey keɓi ngadi e maɓɓe mana ngabtaru kama ɗon e ɗum lattanimo hunde goɗɗum hakkunde e hakkunde وجاءه قومه يهرؤون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم واتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد وجاءه قومه يهرؤون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم واتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي أليس منكم رجل رشيد jomirawo ɓangiɗo seniɗo wi wa ja'ahu qawmuhu bo non ɗum ni ɓe gelle mako sey ngaranimo lamma alimu bihinde ɓe andi habar wigo hoɓɓe ɓe ngari yura'una ilay eɓe jawɗo faaki e wuro ngon kowa e tini wa min qablu ay to yeeso tonno ma bako ɓe hoɓɓe ngarano ma ay qabla maji kanu yamaluna seyati yimɓe huwoɓe kuuɗe kalluɗe wayi etiyanu rijali minal adbari yanjum wonte waranki worɓe ta ɓawo ɗum kan ko dabbaji ma en gi'ai dabel e maggo dabel en gi'ai bo ngaari e maggo ngaari kamma noon ɗum hunde goɗɗum ñidduɗum ɗum tona ngam qur'anu wino kama tagu nesata jaɓuki e ka waɗe ma ballentena amma bo ɓe ɗon gaɗa ɗum har ƙungiyaji mawɗi ɓe goni fitina mawɗum ma'ana geddu Allah mawɗum bandaga ma ɗum ummatore annabijo sallallahu alaihi wasallam ngam ko ɓe gaɗata yaari ɗum halka yimɓe gaba ɗaya qala luɗum annabi luɗu wi ya qawmi he anon yimɓe an haulai on giɓe banatiya ɗum ɓikkon ammana fatazawwaju hunna te'eɓe hunna adharu lakum ɓe ɓuri senanaki on nda ɓiɓɓe rewɓe ɗon te'e fattaqullaha ndene jomirawo wala tukuzini min bo to shemtineyam mana tubdihuni fi dayfi to shemtineyam nder hoɓɓe am ɓe adiyafi alaysa minkum rajulun rashidun o ngala goto ma hande kanditiɗo keptowo ko gaɗoton ɗon ɗum bonanda on fu moɗon kawtuɗon e dow hunde
latti ɗum ñidduɗum ɗum woɗa ɗum handayi on fuu moɗon goto hintowo dara wiya ko gaɗoton ɗum woɗa ɗum o wala nder moɗon ni yamuru bil ma'rufi wa yanha anil munkari ɗum heɓa goto mana umrowo boɗɗum haɗa kalluɗum nder moɗon ni hande on wala nder anon bo hande gelle ɗe fuu maje ayi ko jomirawo jarraborimo yawwa use hanka woni haala ka mbi'eten ɗo ko wa kana fi shar'ihi yajuzu tazawijul kafiri bil muslimati kongol gongol wi'i dagake e nder shari'a hanko annabi luuɗu kefeero ɓaga julɗo ko jon to heferɓe ɗiɗo kaɓɓi tegal to ɓe silmidi e ɓe gondi nana tegal maɓɓe ngal to ngal ɗum hangal ngal ɗum ɗalta ɓe dow ɗon ɓe tegal moɗon wati ngare ɗum fuɗitana on gongal ay to ɓe silmi e dow tegal ngal ɓe ganno daga sa'i ɓe heferɓe ɓen hangal ngal ɗum ɗalanta ɓe non woni nde shari'a jo'ini to ɗo gotol kenan waqila kongol gongol yi arada banatahu alayhim bi sharti l islami annabi luuɗu fe'inaniɓe ɓe te'a ɓiɓɓe muɗum ngam ma e dow sharaɗi ɓe silma ɓe te'a ɓiɓɓe muɗum ayi kongol ɗiɗaɓol waqila qala dhalika litaklisi adyafihi kawai o yika tan ngam ma o heɓa o hisna ma'ana ɗum e mako hoɓɓe mako la ibahata li tazwijihim baynahunna ngam wala dagaki gokki hakkunde ma'ana kefeero te'a ma'ana julɗo la'allahum idha ra'awhu qad fada adyafahu bi banatihi yanzajiruna wa yartadi'una wa yataraku hadha al-amra ko wigo to mo fansitorake ɓiɓɓe maako ma'ana e hoɓɓe ɓe wigo hamɓe bo to ɓe gi o waɗi noon ɗum waway ɓe kultora ɓe faɓɓita ko ɓe fondi anani kongol gongol waqila kongol gongol hangol ɓuri woɗuki almuradu bi banatihi nisa'u qawmihi kawai rewɓe ɓe ɗum tawi e zaman e gelle ɗen fuu maje ɗum ɓiɓɓe maako ko jon ɗo ko e karkara ɗum ta ummake ha ɓikkon nde ɗum fu joni bacci meɗen ɗi ko andi geeto kam to ummake to wi'ete haala ɓiya e ɓi en o'o kona non ɗum ɓiya bo an amma bo to woloya to joni suka meɗen o'o ko bo baccel meɗen ngeel andi o hawta ha e maako to gam ma non hanko ma annabi luuɗu noon o nodditiriɓe ɓiɓɓe maako amma bo ɗum rewɓe karkara ɗum fuu majum ngam ɗume ngam daruki wiigo hanko annabijo ummatore nde fumare ɗum ummatore maako worɓe maɓɓe ɗum ɓiɓɓe maako kona noon joni on gi'ayna anen ma rewɓe annabijo sallallahu alaihi wasallam ɓe fuu maɓɓe ɗum inna en meɗen goto fu ummul muminina wiyete to ɗum wi hamɓe ummul muminina to hanko bo na annabijo kenan abul muminina hanko bo baba mumini en kenan ko gamma ɗon ɗum noon hanko ma annabi luuɗu alayhi salam jam tabbitanamo wigo rewɓe wonɓe e zaman mako ɓe fuu maɓɓe ɗum tana ɓiɓɓe mako gamma noon bana tiya ɗo emo fonda ɓiɓɓe leñol mako ɓe fuu maɓɓe te'ene ɓikkom da ɗon ɓaŋidiri mana hakkunde moɗon da ɗon ɓikkom meɗen ndehon koshine mana ɓuranayi on jonde jam e waɗuki iri hundeji gabtaruji ɗiɗi banda gam jomirawo wi kama tagu jaɓata e ɗum waɗa iri non ma wala tukuzuni fi dayfi min kam to shemtine nder hoɓɓe am ɓe alaysa fi minkum rajulun rashid wala goto ma hande anon bo kanditiɗo nder moɗon قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد قالوا بنجابي مبنجي لقد علمت أي عندي ما لنا في بناتك من حق من غلا حق قدن حاجة دو ونانجو انت مشارها ميدن صفا ستراني ان حاجتين hanjo wonte haqqin min ngala haaje goɗɗum e ɓiɓɓe ma ɓiɓɓe rewɓe ɓe na hamɓe banni min ba wa innaka ay an ɗon ma e hoore maɗa la ta'lamu andi ma nuridu ko min poodi kam min ittiyani rijali worɓe tan banni min ay ɗo hende ɓe gaddi inna harfu tawkidin nden ɓe gaddi kadi bo laamu tawɗi ati innaka la ta'lamu ay a andi haqiqa doron nawa a anda ba ma nuridu ko min foodi hanjum wonte waranki worɓe tan minon woni ko wanni min wannamin ɓiɓɓe maɗa rewɓe ɓen قال لو أن لي بكم قوة نواوي إلى ركن شديد قال لو أن لي بكم قوة نواوي إلى ركن شديد
oy qala o wiɓe law anna li bikum quwatan to mi wodanno on bawɗe goɗɗe sembe goɗɗum feere ɗaqatin mi woodi bawɗe e dow moɗon aw awi ila rukunin hadidin ko mi heɓa mi yaha mi tuugo mana faki mana e garuwol gongol sembingol ɗo kinaya to mi heɓayno walloɓe an ngara ballayan sappaki nana tagu to sembiɗa e ruyta kan nana to heɓi to ɓarake lekki ko bo ɓarake katangawol gongol te awi ila rukunin shadidin heɓa ɓaro goɗɗo heɓedda sembe to hamɓe ma to heɓayno hande da wonno woɓɓe ɓe mo hawtata e maɓɓe leñol gongol o nodda o wara en gare balleyam kelanoɗen hoɓɓe meɗen ɓe wallahi to mi heɓayno noon kan dami waɗi ɗo ko fondi rukunin shadidin oye ashiratin mi wonno leñol an gongol mana tansuru ni walloɓe an labadashtu bikum dami nangimi haɗi on ko fonuɗon waɗuki ɗum falamma ra'atil malaikatu wakkatire nde malaika ɓe gi'i zalika ko yimɓe mako gadata e mako na mo tefa heelaki hamɓe bo ɓe tefa faɗaki hoɓɓe mako قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فاسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب جومرا بانجيدو شنيدو وي قالوا حب النبي لوط سيمبي يا لوط هي أم بيرو أمين النبي لوط إنا أي أشياء عندنا من إنا رسول ربك منهم بيدو نلاب جوما من ملائكة lan yasilu ilayka ɓe jarata fake maɗa ɓe keɓatama bisuin ɓe kemñinantama kalluɗum ɗum kulta ɗum anni ne gaɗata fa asri bi alika bi qita'in minal leyli wurtode e jama'are maɗa daga e luttan jemma qita'in minal leyli yebre wonde mana luttan jemma daga jemma duru wurtoda e yimɓe cuuɗi maɗa wala yaltabin minkum ahadun to goto moɗon yeeɗito li alla yara azima ma yanzilu bihim ngam ta to yi'a hunde mawɗum ko ukkantoɓe illa mra'atuka sey fa kore maɗa tan ɗo bir raf'i illa mra'atuka kenan ɗo ɗum lattake badalum min ahadin wala yaltafit ahadun illa mra'atuka wala goto e itoto to na kore maɗa kenan hanjum on tetturde illa mra'atuka wa fi qira'atin bin nasbi e nder qira'a gokka bo ɗo bo ɗum waddi illa mra'ataka ɗon bo istisna'un min al ahli ɗon bo munnan fa asri bi ahlika kenan illa mra'ataka wurtoda e yimɓe maɗa sey fa kore ma tan ɗon bo ɗum lattaki istisna'un ɗo to ɗum waɗi wato istisna'u ɗum wodi sharaɗuji hewuki istisna'u daga aran istisna'u har feere illa nde wara e ɓawo mujabun tammun haala kuɓuka cip nden taw nden bo ka wala ndiwka e nder maka haala kewuka ka wala bo ndiwka to haala hewayi sey har feere illa wari to ɗo turde ɗum waɗata ma jaa illa zaidun ko wari ɓawo illa ɗon amma bo to ɗum waddi haala kewuka nden bo tabbutuka to ɗon bo kadi masde dow ɗum waɗata ma qaman nasu illa zaidan qaman nasu illa zaidan ay qaman nasu ay haala huuɓi nden illa wari to ɗo heɗu ay illa zaidan amma to haala huuɓayi ɗum ma qama wala dariɗo to ɗo yede illa zaidun nden bo wodi kiita gokka kadi bo ɓawo ka mujabu e mana e tammu ɗum wodi ko ɓe getta istisna muttasilum wodi bo munqadi'un to ɗo jon to en dari fa asri bi alika bi qita'in minal leyli wala yaltafit minkum ahadun ayko to on hoji daga wala yaltafit minkum ahadun to ɗo haala huɓayi nden illa wari illa mra'atuka e ɗum waɗa illa mra'atuka tana ma qama illa zaidun kenan wala be ge'itiɗo to na kore mako ko maltafata illa mana imra'atuhu wala ge'itiɗo to na hanko amma to ɗum hoƴoy fa asri bi ahlika
biqida minal layli ɗon bo haala huuɓi wurtoda e yimɓe maɗa jemma wala yaltafin minkum ahadun to goto fu ye'ito to ɗon ɗum waali ɗum de'itima haala waati amma sai ɗum illam ra'ataka kadi ɗon bo heɗum masata ɗum illam ra'ataka samma o waɗi ɓaawo haala huuɓi nden bo wala ndiwka e nder maka fa asri kenan hanjum dillido e maka ngam ma wala haala ndiwka daga aran innahu istisna'un min al ali ay fala tasri biha hanko kam ta dawdu e makon gurtodoɗa e makon dillida e mako hanko debbo maɗa no waɗi innahu ne fi woni ma asabahum fuu ko heɓi yimɓe gelle maɗa musibu ha he to heɓi kore maɗa bo faqila ɗum wi'i lam yakaruj biha annabi luɗu wurtodaki ma e kore muɗum konngol gongol wi a'a kara jat debbo on wurtake amman walta patat sai mo yeshiti faqalat mo wa qawmahu o wayyo mi woni yimɓe am wa jaaha hajarun faqatala hanko ma sai hayre tokkitoyimo wari fiimo faɗɗimo wa sa'alahum an waqati halaki kadi annabi luɗu ƴami malaika en ɓen haala nde ɗum halkata yimɓe am ɓen ngam tato ɗum waɗa irin annabi yunusa ko annabi yunusa alayhi salam o shittori ay ko yawwa o alkidi e jomirawo to ɓe tuubayi ɗum halkayɓe wakkati waɗi ɓe tuubayi har wakkatire wurtaki mako gelle waɗi o wurtake gelle oyi o ɓarkinake gaɗa hayre emo rena ɗum halkayɓe hamɓe bo to ɓe tuubi e huɓe nasti jundanko haala halkukiɓe wala shikenan hanko bo ɗum waddi e mako bolle ɗum halkayɓe to ɓe nuɗɗinayi bo ɓe nuɗɗinayi ɗum sa'ire nden to gaɗa o dilli bo ɓe nuɗɗini o daari e ɗum halkayɓe de har joni ko ɗum waɗanayimo bo wahay ɗum halkayɓe ɗum ay ɓe tuubi ɗum eɓe tefamo hamɓe to hande to annabijo meɗen nasti en nuɗɗini komo wi'i huuɗa ɗum oyi ɗum waɗay duulel gongel dangel ngel ummoyake daɗɗon oyi ɗum waɗay kena ɓalewa danga ɗon ga dilloy kay jama'a en tuubi ɗum warte ɗum tefamo hanko bo ton gaɗa hayre mo yurnoɓe kalkay woɓe kalkay o to ha wala wuytuki gelle ɗe kam sey dey yeeso to kadi yeeso ton ma ummo yeeso on jeyi ɗum o guinde o nasti nder girgirwal ma ɗon mangal waɗi ka falƙucuki ngal hippa yimɓe magal ɗo ɗum waɗa ƙuri'a wodi mo layfi ɗum waɗi ƙuri'a yani dow mako ɗum hanko woni mo layfi on ɗum nangi ɗum tattarimo juuɗe kolɗe ɗum jeefimo nder ndiyam faltaqama hulhutu lingu kadi moɗimo hende o waɗi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin nden jomirawo waɗi ɗum wubimo ton yeeso mana e yaasi maayo ɗum heɓi iri dumara fiyo ko ngari filitini ɓandu mako kadi o hoyriri noon to noon hanko on ma annabi luuɗo to ya jomirawo ande ɗum halkata ɓe nde ɓe kalkete kam ɗum wi'ayam mana wakkatire nde ɓe kalkete an wakti alaƙi faƙalu ɓe gi inna maw'idahum subhu ina ka jomirawo inaniɓe wakkatire halkeki maɓɓe besgol faƙala annabi luuɗu a uridu a ajala min zalika to mi heɓayno kam ɓe e yimɓe kam da ɓura yawuki nonnoma andi to ɓernde metti ɗum yeddi jomirawo hamɓe annabo en nawa ko ɗum waɗaniɓe hamɓe mettintaɓe ɓernde ba yedduki jomirawo emo wiya accukiɓe second ɗeya wawa ɓe gaɗa bononda goɗɗum nden da bo hoɓɓe mako e ɗon e gelle to ɗum ɗaliɓe ɗum yawtake kam nana ɓe mbawa ɓe keɓa rinjaye kenan e dow hoɓɓe mako ɓen o hulata ko bo ɓe mbawa ɓe kuwa kugal gongal ngal geddi to na hangal ngal ma ngam ma noon ɓe jawa ɓe kalke ay ɓuuri nana noon ɗum waɗata e shari'a ka neɗɗo to irtoɗɗake wurtake nder juldanku nana e ɗum tefa ɗum e lahira jawɗum maza ɗum yara ɗum o wurtake nder juldanku ɗume waɗata e jonde duniyaru wala ngam ma noon ɗum yaramo lahira e ɗum tefamo jawɗum e ɗum tefamo toon ngam o wala bote goɗɗum to mo wuyti mo yi mo tuubima saɗa o halka woɓɓe bo gaɗa ɗon hanjum waɗi hukunci tsafo e hukunci zindiqijo fu e nder fiqihu meɗen hanjum wonte mbareki ngam to o tuubi o yi on o tuubima o helanake ƴiƴam mako to mi tammi bo gaɗa ɗon o waɗa e suuɗi mo heɓa yimɓe woɓɓe mo hollaɓe hunde ɗum shikenan he hunde ɗum ɓedda kadi bo yaɗaki banane ɗum ɓurane nane ma ngam ma ɗon hamɓe kiita maɓɓe e juldanku hanjum wonte mbareki moye dami yiɗino kam ɓuri noon hamɓe bo ɓe mbi qaalu ɓe mbimo alaysa subu bi qaribin hande subakare hanjum wotte besgol ɗo kan nana ɓadi ɗum muñu mana annabi luuɗu am hanko estete joni
ولما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل jomirawo ɓangiɗo ceniɗo e falamma ja amruna wakkatire nde umrore amin warani malaika en bi ilaki yimɓe halkuki yimɓe annabi luuɗu ja'alna sey min gaɗi aliyaha ɓangi ɗum gelle maɓɓe ay qurahum galluwol maɓɓe safila ha warti les heyde ɗum yiri ɗum popi ɗum popi les ton malaika jibrilu hukki wilewo muɗum les ton hoori leddi maɓɓe gonnodi ta dow hayri hooti les lesdi beɗi gonnoɗi ta les bo hanji kotata dow tedduɗum leddi ndin ma heyiɓe ay hala go tedduɗum leddi ndin tamda ɗuya ko ɓuccere wala non ɗum nangi ɗum wayliti leddi ndin ño'iɓe ay halkere waɗi ko ballantana bokali ɗi ɗum wokiɓe bako ɗum halkaɓe ñagale ɗum ñagake hete neɗɗo relli e nasta non ɗum ɓaɓɓaki leddi ndin daga les ɗum waddi ɗum hippiɓe ɗum waddi aliya ha sabila ɗum waɗiri waylutuki tamsere tamsowo non ɗum waɗaniɓe anani ne ɓe kalkira fa ngam ma bononda maɓɓe to kadi anen bo en jaɓa gaɗen iri bononda ɗum tagu to halkiraka iri noon ma to halkere e wara fa hanjum wonte ɗum yaray ɗum ñandere wonde ko suddama asiri e jonde duniyaru ñandere lahira bustine hukke e hiite allah renu en ɓawo noon ɗum ma heƴayi awa amɗarna aleyha min toɓinani ɓe hijaratan kaƴe goɗɗe min sijilin mana gulɗe ɗinin ɗubika binnari ɗum loope goɗɗe ɗe ɗum defiri e hiite ɗe mboji coloyi bomji ɗum tokkitini dow ɗon kadi wo gaɗi ka peccaki mamdudin musawwamatan inda rabbik wama hiya min azzalimina biba'id mamdudin musawwamatan inda rabbika wama hiya min azzalimina biba'id jomirawo ɓangiɗo e mamdudin kaƴe ɗen tokkotirɗe kaƴe ɗen naway ɗe toɓa ɗo ɗe kelta mana ko nde ɗum jeho ɗum ta ɗo kaƴe tokkotirɗe to a hisi nde e ma a hisata nde kaƴe ɗen eɗe tokkotiri to nde e lutima ma nden to warore ɓawore bo to he to heɓima non ɗum jofani ɓe kaƴe ɗen ɗe kawti kadi nda tedduɗum leddi nda bomji ɗi ɗum jeefi naniɓe to loope gulaɗe gulɗe lattiɗe hiite kam mana anen kam bom mana inde majum e jiki meɗen ko musawwamatan ay mo allah matan eltaɗe kaƴe ɗen ma eltaɗe alayha ismu man yurma biha hayre ko nde inde mo nde ɗum wuborto e mare e windi e ɓandu mare gam ma non nde lutata ɗum ko joni ɓe godi misael ji mana e balmi goɗɗi mana zakiya goduɗi hakkilo tori ɗum setake ɗum piɗini to ko a difake magel tokkete nde foɗaɗa non girgin sama woni girgin sama ayne nga bawɗirto ko to ton yadake nga nasti nder target to ɓe jofi balmol ngol ko to nde nga waɗi huweɓe kawti nde nga tokki fu noon balmol ngol watta ka waɗuki zakiya ngol wodi computer e balmol ngol ɓandu magol wodi computer ton yadake ngol yi'i ko ɗum yi'i to ɗum yi'i ngol fiɗa ko to bo to ɗum fiɗi bo ne ɗum waɗi huwe ɗum hawti nde ngal kawcori fu ko ngal pa'a les ngal wuytira dow he to ɗum hawti gam yadake ɗum lattake zakiya ɗum waɗani ɗum mana ɗum hawti ɗum e computer to ni ɗum sappake ɗum shikenan haala wati on gi Kenya ɗo ay o ɗo mi yi'aɓe haala karkara maɓɓe min ma ba ton gommi ko mi anda ɗo gelle maɓɓe kaza wodi ɗo gelle maɓɓe kaza wodi atal kaza tita hanko andi gelle maɓɓe min bo daga emi joɗi e ɗo e nge'el tan no to nga latake mawnga no to nga lattake bo gonga mana gaɗanaga ta ɗawuri sosai nga ɗum fani yeso sosai ɗum wawai ɗum yi'a en joni en jawɗi en janga ɗo joni wodi hundeji fere wodi ko ɗum wiyata CCTV ɗum camera on gokkon famarol an a andama gel ɗon caja nga a yi ɗo ba nga ɗo a yi ɗo ɗum caja ko to ɓandu maga hela to wodi camera ɗum e ɗum ɗon ko gaɗeten ɗo fu helat to mbolu ɗum eɓe giɗi ɗum yaha fu ɗum yehi anen bona e dow niya meɗen ma ɗum sodinga ba en sodinga gam bote goɗɗum koyire lantarki sodata ta feɗinde to wodi camera e nder ɗon ko gatta nder suudu ma fu to ɗum yiɗi darukima ɗum darete caja iri ko feɗata e ɓandu ni ko feɗata e ɓandu ɗo ɗum wawai ɗum ta camera el ngel ɗon e ngel feɗi hangel ɗum waɗa ngel gam ma sodagel amma hangel gam ma bote maɓɓe hamɓe gam ma noon ta feɗi e hiite ni shikenan ngel bo ngel haskake ngel hoƴa nder suudu maɗa ndu fu e ndin boniɗa fu e ngel hoca
accu kadi iri bano iri kayaji lantarki ɗi ɗi gui'ata feere feere wayel maɗa ngel jogiɗa ayi ɗo ay wodi camera ta yeso ko to ɓe giɗi to mi ƴetti ni emi ndara hamɓe bo ɓe ndarayan min emi ndara ko woni nder magel ɗo hamɓe bo ɓe ndarayan ta nder ton humajum duniyaru yadake ndu laatake ne go'o nden kadi bo wodi goɗɗum wiyata linguitit latutit duniyaru ndu hendama geɓe nayi ni hirna e huuna wayla e fombina to daga ɗo e gonɗa toɓɓere nde wala lamba ta fayita ɗo ni mi tammi ɗum tawa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 wala kerol ta fayi ɗo bo mi tammi ɗum tawa 1 2 3 4 ɗon ma yaari ta fayita ɗo ma non ta fayita ɗo ma non to e gonanɗa fu hakkude ɗo e ɗo daga didol ngol ko waddi didol ngol mana didol ngol wayla e fombina nden yaari didol ngol hirna e fuuna to ta ɗo fawɗa lamba biyar ta ɗo fawɗa lamba 6 inde majum biyar 6 bo dow maɗa deydey woni non ta ɓeddiri ta fuuna didol maɗa lattake lamba 10 ɗo bo a ɓeddiri yaari 20 inde maɗa 20 10 bo tita e joɗɗe dariɗa ɗon non ɗum wiyete hanji inde majum lingutit e latitude e dariɗa fu joni wayel ngel a meya a yiya ngel holluma lingutit e latitude e gonɗa ngel hollete lingutit e latitude e gonɗa ko ɓe giɗi waɗuki fu to ɗum andi a inare nden haala wati to ɓe setake lingutit e latitude ɗo ɓe mbawa ɓe fiɗa tagu goto tan e ɗo goto tan eɓe jooɗi bo daga america ko daga china goto tan ɓe cuɓtata bo ɗum waɗake gamma duniyaru nun ndu fayi yeeso irin ne guiyata mota on kon e dogga waya on kon e kokkuma mamaki a tacani balmi ɗum ma ɗum yaari ɓadaki tayi hande wala calorɗo sey dey ɗalaɗo wala calorɗo sey dey ɗalaɗo tamo gamma haajeji goɗɗi ɗi ɓe gaɗi ɓe giɗi gamma goɗɗum maɓɓe to ɗum waɗa mana ɗum ɓe keɓay biyan bukata maɓɓe ko gomnati wurtinay ceede goɗɗe to e ɗum waɗa ko bo a gomnati mana gomnatiji yaasi goɗɗi gadday taimako goɗɗum to hunde ɗum e ɗum waɗa ba no iri folio ko nde ma nga salake nga wata hande ɗum waɗa jango ɗum waɗa faɓɓi jango ɗum ha to nde nga waɗete hucede garta daga lesdi yaasi nde nga heññata tammiɗa a ko wala ma ɗum yi'e nga ɗon ko na non nana duuɓi ɗi ɓuura 3 ɗiɗi ɓe gino ɗum ɗali Nigeria ɓuura joni balɗe kadi bo ɓuura 10 ɗo ɓe gi kadi bo ɗum wartitake ceede ɗe ɓe keɓayno ɗen ton on gi joni ɓe ɗali heɓaki joni kadi bo ɓe gartiri ɗum banani to non hundeji ɗin ɗi gontiri nde fitina ummi fu wodi ñamoɓe bote fitina ɗum e nder majum to ɓen ɗon ñamoɓe bote fitina hamɓe ɓe jaɓata ɗum ɗala ne gaɗɗon fu to on teɓi ɗum ɗala ma ɗum ɗalata sabo ngam ma wodi ñamoɓe joni iri bano fulɓe meɗen ɓe ɗum yaranta balmiɗi ɓe ɗum sorana ɓe bindigaji ɓe nangi on ɗon goto mawɓe maɓɓe o kai dare to gi'e way fulɓe e gaɗa kaza on giya bano ngari rima nagge rima e bindigaru ɓe gi a to tinde bo nagge rimata bindigaru on andi minon bo min mbawa bindigaji to ne waɗi fu wodi woɓɓe feere waddanoɓe min bindigaji na non tayi hiite ni to wodi duncoge tani enge huɓɓani to wodi bo enge duncete gamma non ɗum fitina to ɗum feeri guite majum ɗum wala hoore Allah de rena en enen ɗo en keeɓi alhamdulillah en jooɗi jam Allah ɓeddana en jonde jam ton ma e ɗum fe'oto Allah waddana ɓe jonde jam Allah rena fitina wooɗa hande wooɗa a ndara dogga ɗala ɓiɓɓe maɗa dogga ɗala bacci maɗa dogga ɗala gese ma dogga ɗala rewɓe maɗa a ndara fitina non wo yarata ɓiɓɓe kon ma famaron ko konkon jurminta wallahi hen chattoɗa dogga ɗalako kore maɗa ɗala gese maɗa guiyata a roni a ɗuɗɗum a ndara doggata ɗala ɗum fu majum a ndara kamma noon fitina wala ko sukki Allah hokka en jonde jam hamɓe ma ton e ɗum yahani ɓe Allah wurtina ɓe jam musawwamatan inda rabbika ɗe alamɗinaɗe iga jooma waɗaniɗe alama hayre kazare nde wane kazajo hayre kazare unde wane kazajo ɓadima ma ayi daga ɗo ɗon noon ɓe keɓi andal ngal ko tinde qur'anu acci arti ande maɓɓe ɗe ɗenɗe nde huuɗe ɓe gatta gadara to a yettide daga woni hayre fu ɗum waɗi alama mo de yata nde heɓa na daga ɗon hamɓe waɗoɓe maɓɓe kadi ɓe kefti ashe hayre nde ɗum fiɗirta tagu ɗum wawa ɗum waɗana nde alama jomire ne ɗum warata heɓe joɗoɓe ndara ne ɗum warata heɓe gaɗa ɗum helatto nde ɓe giɗi ɓe gaɗa hunde fu ɗum waɗone ɓe girri ɗum wara Allah reno inda rabbika zarful laha ɗo zarfu wanju wonte inda musawwamatun inda rabbika ɗe alamɗinaɗe iga jiki jooma
joma alam ɗini ɗe waɗani ɗe alama wigo hayre kaza ɗum nde wane kazajo wama hiya ay alhijaratu kaƴe ɗe lattaki ay aw biladuhum ko bo galluji maɓɓe inare ɗum halkiɓe ɗen de lataki bi ba'idin ɓadaki min azzalimina daga heferɓe makka nda ɗon jodan nda ɗon makka ɗum hedday leddi jodan ndi hedday e leddi makka ngam ta salake madina ni woɗɗatako a tawa e leddi jodan a tawa bo bille maɓɓe har joni eɗe ɗon mi wi en ka mbiɗen ta yehi jon ɗo ayo hala wodi to e alaji garba kam moye wonte joɗo kugal hijju ɗo to wodi joɗo kugal hijju andi kaƴe bicciɗe hakkunde makka e madina hengiya bano hawre ɗum waɗi joni ɗum wala leɗɗe wala ɗume ma yawwa alaji ñalawmana joɗon madina ko jemma a heɓa giɗa kaƴe wartuki bona ñalawma a heɓi ayi kaƴe bagiɗe bicciniɗe hakkunde makka e madina ɗum kaƴe kawai bicci ko inare e ndemata wala atal ma heto ɗum wuyi keɓa Allah ɗum kaƴe bo ɗe gardatako dow maje kaƴe ɓaleje doƴirije ɓaleje kurum nawai a iri kaƴo ko shiraba fa kaƴe ɗe ɗum pecci ɗum sankiti feccaɗe sankita non kawai ta yi a waɗa inare ma he a wuwini a mofti wuttudu wondu tawda keɓa gaɗa ko gatta to iri noon woni e jodan toon nanje bo kaƴe ɓaleje kurum inare ɗum halkiɓe kan ɗum ɓoɓɓitoyi leddi daga ndi les ɗum waylitindi ɗum hori ndi dow les ndi les bo hoti ma'ana dow gama non helatti ma'ana inare nden nde ɓalere hanjum jomirawo ay galluwol hamɓe yimɓe annabi luuɗu ngol laataki ko daayi e gaɓe e toñotoɓe ko e muɗum yimɓe makka ay ala makka ay ali makka ta yimɓe makka nawa e galluwol ngol ɓadaki ba to on giɗi on jaha e ndaron jehe ndaron mana andon lalle wodi ko fe'i e woɓɓe anon bo kula non hoore muɗum وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أريكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط jomirawo ɓangiɗo ceniɗo e to on nani haala annabi luuɗu on nanino bo haala annabi ibrahimu on nani haala annabi huudu e annabi salihu non dey annabo en ɓen ɗum nula o faaki e yimɓe muɗum wara ɓe tokkata non dey iri nde heɓi annabi muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ni non dey heɓinno annabo en luttuɓe fuu wa arsalna min nulonoyi ila madayana galluwol madayana hangol ma akahum shaiba sakike maɓɓe annabi shaibu qala ya qawmi hanko ma nde o wari na gokka feere o wiba o he anon yimɓe am noddanu ndu tilimki ibudullah ndewe jomirawo naway ndeweyam min ba ndewe jomirawo mo wiɓe wahidu gotiɗine jomirawo ande hanko wonte popuɗo on tagi on mari on bo hakkilani on malakum min ilahin gayru on ngala goɗɗo ha kanduɗo reweki sona hanko wala tanqusul mikyala ta to ustete mana mudoje wal mizana e eterle inni arakum bi kayrin emiya on gondi e mboɗi ay ni'imatin ni'imaji tugunikum anit taɗa fifi mana ko jeynitata on iga accuki ustuki mudoje inni akafu aleykum min miɗon hulana on in lam tu'minu to on nuɗɗinayi azaba yawmin muhiɗin yangada ka ñandere wonde pilitinde bikum pilitinore e moɗon yulikukum warore halka on wa wasful yawmi bihi mujazun liwuqu'ihi fihi ɗum tinditini indere ñandere nden ɗum yawmin muhiɗin ñandere filitinde ñalimare bo heƴina filitina waɗe filitina ni ko ɗo ɗum babuwol mujazi e haqiqi babuwol mujazi e haqiqi bako garanen haala mujazi e haqiqi hanjum woni haala ɗume woni hamɓe bo geddu maɓɓe ustuki mudoje e eterle ustuki mudoje e eterle waylul lil muɗaffifin allazina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yuksirun ala yazunnu ulaika annahum mab'usuna li yawmin azimin to ɓe shoode jikki yimɓe ɓe kebbina e tergal to bo ɓe shoorana yimɓe bo ɓe kebbinta e tergal he ɓe usta non ɓe gaɗata hamɓe fo
hanjum wonte geddu maɓɓe mawɗum. Non bo misani to hunde ɗum ɓilata dow misani to ɓe sodai ɓe pista, to ɓe pisti to ɗum ɓili da ker lambayel ngel hollata. To bo ɓe sorai ɗon bo heɓe kaɓɓa ngel kem to ɗum ɓili seɗɗa go tan he ngel fetta ngel maggomo maggake dedei. To hande kan naka haala misani ba, tammiɗo ɗon en bolwino ka nde ɗuɗɗe kusel soratake to na e misani. Ɓikkon leɗɗe timatir en ɗum fu ɗum hande ha ɗum sore to na e ɗume e misani ayayi e makka. To ɓe sorai ko ɓe sorata bo de misani henda, amma taƴo kusel e taƴama wa e jungo ma ko ɗaggi huwa shede ma nde'i. Kadi an e mako moye o ɓuri yiɗuki, o ɓuri yiɗuki hoore mako. Ko bo kokko timatir e mo hokkuma to he'imo noon ni he o ɗala, o jungo mako woni ma'auni ɗum. Kadi ɗo ka ai wala ɗum joɗaki ko bo iri bano shondinidi ɗum sodoyta joni, to ummake o sodoyi kilo nde ummi bo shondidi nde ummi he waɗi ka yaryaɗaki an ɗon kwano ngon nga towi, amma bo wala ko hukkanma nder ɗon. Da to o ño'inayno ɗum tedda ayda haala mi tammi da ɗum wattano non ko, amma nde yake o waɗa yaryaɗe ni o hengi a kwano ma heewi har waɗi mana tiritil bo wala goɗɗum ko woni nder ɗon ɗum seɗɗa ko. Amma to kilo a huwa nga kilo maga kaza o ɓilinga dow sikeli o tawi kilo kaza, to shikenan kilo hutinde mi sodi ɗum kaza, to min bo mi sorai ɗum kaza ngam ma mi heɓa riba. To a wari he mo ɓila dow sikeli maɗa ka wokkankima shondi he e kilo maɗa petti maggi fu e o hoca o waylanma, shikenan haala wati wala toñiɗo wala toñaɗo. amma to waddine o yiɗi fune o waɗi hu to waɗi yeryeɗe ni ɗum yarayi kone anko ndambu huwa ngan kilo kaza, anko bo o wari o sori nga ɓuri non. Ai on andi ɗum humajum ɗum toñotir ko hakkunde meɗen. Kadi ni hanjum jomirawo hanko adalijo, ne soruɗa non sodoyta. Ta waɗi ɗum a heññi an bo a yawma amma ɗum waɗanma ɗum. Tinde an arenayi waɗanki ɗum goɗɗum, to Allah renatama an bo goɗɗo waɗanma ɗum. Hazihi bitilka wal badi azlamu, ko gaɗanaɗa tana ko gaɗunoɗa, in yeso fuɗɗuɗo hanum arti toñaki, hanum ɓuri toñaki ko na non, ko ɗum waɗanma ɗum tana ko gaɗunoɗa. Baccel gongel waɗi kayeki hanum kam meɗama yawa to domiɓe ba fulɓe kam ngel sorawa e iri awara ɗum el yangel fulɓe de to na a toñimoni de o jaɓata, ne gaɗɗa fu to na a toñimoni o jaɓata. Da to o yottotono wiyamo kaza o soranimo non o yeyai to he o tawi sauki. Amma daga yottaki ma kaya ɗum naira 70 hengiɗamo 150, to ɗon on narra e naira noye e naira 100. Aɗan bo kaya ɗum bo asali ɗum noye naira 70 he narron e naira 100 mo e bawa ɗanimo regi. Amma to o warayno daga ɗon gi'ama on ɗum naira 70 wallahi naira 50 o sodata ɗum, ne gaɗɗa fu ede to o sodata ɗum o dilla o sodayi ɗum o jaɓata, ne gaɗɗa fu. Baccel fafa mare wiyata ka bo non gontirɗen ay ko ko waɗi bo min ko famumi gaɗa wiɗitake taw mi waɗi ɗum toñinake en joni kan en kelanto hoore meɗen toñaki dabare meɗen nden tagu ɗum toñinake ɗum joni helanto hoore muɗum toñeki, to eɗon kadi bo heyana nder toñange goɗɗum ko na on non. Allah renu. To joni kan da dillali en ɓen ma ɓe ɗuuɗi, ɗum anda ko to ɗum fuɗɗirta ma. Ayna haala dabbaji, dabbawa kan ay ɗum hunde goɗɗum ganguɗum daɗɗum ɗon he ko ɗum sodi ɗum ti hande joni garo jo'ina kwanoyel muɗum e robayel muɗum o maggaki mota akko e shede mota shaɗi o sodi hunde ɗum naira 200 o wari o sori ɗum 300 e nare nden fa ɗon mo sottayi fa. To haala shede mota shaɗi hanko fa o yahay toye ma, hamɓe fa har komi ɓe sarde wonde noon ɓe gaɗata, wala ko ɓe gukkanta kwano muɗum ko ɓuri fanɗuki daga naira 100. Anta waɗi ne gaɗɗa fu heɓe teti ɗum iri ne ɓe tetirta ɗum. Nden to ɓe gari soruki ɗum bo heɓe ɓili 100 ɓe yarayi ma hitande ma bitanmi ɓura lebbi 5 min sodane goɗɗo mo huwa gawri. Misalo mi nasta e julirde ɓenɗon ɓe tafombina julirde emi dari o sodi gawri gondi mi tammi naira 450 a ɓuri nasa iri ne 500 dai da 50 ndi waɗi noon hikkana, ndi waɗi 550 o sodidi emi dari o sodi kaɓɓel ngel nde ɗum juuli min bo gurtoymi nde ngalmi sey mo yan ay 700 yimi to an noye soduɗa ndi o hanko ma 650 o sodidi bo emi dari o sodini yimi emi dari dai soduɗa ndi o hanko fa kawai to mi soda to mi sodata fu mi fa yeso kawai. Nare nden ta emo tefa noye
mo tefa 150 e inare nden e mo jooɗi en tefa e sawqi tagu to tefa goɗɗum ɗum fa hakkunde meɗen anen fa na en andi lalle hun kayaji kan shaɗi amma gonga kowa hande jogi hunde to darake jogake ɗum hesalo yofanki woɓɓe jaɓata ma goɗɗo heɓa jaɓata sawqi ɗum hanum on an ayiɗi sawqi an bo ayiɗa waɗanki kowa sawqi to ne sawqi waroto kowa yiɗi to jogake kaya he to ƙurake shede majum salake shede majum da sora ɗum hande luɓe meɗen sai koti hundeji goɗɗi ɗi en andana hunde ɗum ɗum huɗum wonnanake en fa Allah hoynan en mettuɗum sosai fa Allah hoynu to hamɓe bo ni yimɓe ɓen hamɓe ma noon ɓe gaɗata hamɓe bo to ɓe soodi misanu e mikiyalu hu ɓe ustay ɗum o to de e mi ana on mboɗi de da to on kebbinayno etergal sodon kebbinon etergal sora non tagu Allah waɗanay kaya moɗon barka de woɓɓe tami sodanayɓe kaya maɓɓe to mi tagu darake mi kay ambo wo'immana mi o darake o shede mi ge an ka shede tan nagurtoyɗa tefuki woɓɓe kefta ko mbimi woɓɓe bo keftata ko mbimi a tagu na shede tan tefata ba e tefa barka ko na non ko tefata ɗum aya ko sodata ɗum aya tefa ɗum waɗa barka ko sorata ɗum ko sodata ɗum ko gatta hu a tefa barka e nder hunde ɗum hunde to ɗum ɗuuɗi ma to ɗum wala barka ɗum ɗume wonte bote majum ɗum wala a heɓi shede ɗen a heɓi shede ɗe a yehi ɗe dilli e laamu mere ko bo a heɓi hawti shede ɗen a hawti shede ɗen ɗe fumaje ɗe dilli e asibiti to e ɗume woni barka maji ay wala ko to gamma noon seɗɗa ɗum barka ɓurani tagu jugaru ɗundu bo ɗum wala barka gamma noon ɓawo en tefata ɗum barka en tefata ɗum barka bo tagu to anniyeke wigo waɗa rongome e woɓɓe to hanuma he Allah waɗani ɗum rongome hegi a kaya maɗa ɗum ko teɓuɗa fu e ɗum waɗode de ne giɗɗa gamma niyya maɗa tinde niyya maɗa boɗɗum ɗon jomirawo sey tokko niyya maɗa sey waɗanma iri ne giɗɗa non nden lumo ngon hango hoore mago ngo wodi sirri goɗɗum sirri mago hangu wonte jon dare bano duuɓi ɗin ton shaliɗi shagoru Alhaji Muhammadu ɗan fullo Alhaji ɗan auta on andi tagu e ɗaloyta fu ya soda kaya ton gamma ɗum ustanay en ko suleyre ko suley ɗaya da sisi ko tagu heɓa sawqi non minon daga moɗongo min ɗalta fu shagoji ɗi moɗongo min dilla ton min soda kaya sabo gamma heɓuki ɗume sawqi suleyre sisiyel to ɗum lilima kaya ɗum suley 5 ta wari amma a heɓay ko sisi ko a heɓay ko bo 3 e nder ɗon nana tagu he dilla ko ɗum ɓadaki ma ya sodoya to hanko nana he gi'amo sora ɗuɗɗum ustuɗo seɗɗa waɗay ka soruki ɗuɗɗum hamɓe bo joɗuɗo sati kaya muɗum he sori ɗum ne lumo sorata fu to saɗa sora seɗɗa go gamma noon e jooɗi ɗon ñaami reta sori reta jikenan janggo e gi'a ara jaari fayi gaɗa ko jango ma o wurtoyake o huufi ɗum oyne hanko ne kowa sorata noon o sorata kadi bo o ñaami reta o sori reta kadi o mitaki mbiyeyanko lewru wara tammi hanko maymo tokko luttuɓe ɓe Allah reenu gamma noon tagu to waɗa rongome hango lumo ngo woodi dabareji mago to ne hunde ɗum tammiɗa a heɓa e naira 100 to ñamu naira 50 ay ta wari wituki sodoyki kaya ɗum kadi bo a heɓata ba ɗum sodoynoɗa nana hanka wonte ko ɗum wiyata to ta yehi a sodoyi ɗum ton ɗum ta wari kadi bo ɓilan ɗum riba majum hanjum ma de e majum ɗum bo ɗum soruɗa soruɗum de iri ne sodoyɗa a shede maɗa ɗen kanni ɗe ɗon bolle riba ɗuɗɗum ni woni a ñamayi gamma noon ta yehi a sodoyi lallai ɗuɗuki kaya kam tinde yake a waddi a sori seɗɗa ta witi a sodoyta ba ɗum soruɗa ɗon bo kadi yanayi lumo ɗon bo jomirawo hanko ƴettata tsada hanko wonte jippinowo tsada amma anen hakkude meɗen e mu'amala meɗen tammoɗen boɗɗum gaɗen bo boɗɗum ɗum hanjum wonte jonde jam e meɗen amma muddin goto meɗen fu se ñami ɓiiri heññi ko to en keɓata sawqi ɗum uleten ɗum goto meɗen fu ya hanum kan hetto ɓurake shede kaya ne gaɗɗa non ɗum waɗantama to ɗum waɗanima ne gaɗɗa oya ma waɗi ne gaɗɗa joni saboga Allah jama'a iri bano gawri de joni yaari 9,000 ok anon na on sodayi ɗo ba on anda shede bari ne kada gaɗata ko kwano o woto 1,500 ko yarayi ko o a andama an to ay irin moɗon ɓen min tefata ɓe anda ɓe Malam Mamadou anda ne waɗata amma ko hunde woɗi Allah wonani wala anduɗo nde ngo waɗata ma to nam to shikenan ɗum ɗaldan kamin on andine ngo waɗata amma to woje mon ɓe sodayda 200 woje mon ɓe sodata da 200 woɗi de ɗon ma
a heɓta ka hondu ka gimminanki ka hefti ko woje moɗon eɓe sodata 200 yawwa e woje mum ɓe sodata da 200 hunde woɗi amma malam Muhammadu eɓe soda woje maɗa da 200 a woje yaruɓe a to a wuytoyi kadi wala salake ɓe gemmi noon ayne ginnomi noon kowa wi'a e woje muɗum eɓe soda da 200 ko na noon to kowa wi e woje muɗum eɓe soda da 200 nana kadi Allah wonane min ɗon nder tafsir to mi ummitake mi oynete kowa to hanun yarata kan ay e koyɗum taw ko amma to ɗum wima hanun sodoytandi sodoyi saño ɗon ay wonte haala kam fuɗɗi wonnaki ko ɗum wi'a o sodoyi saño ɗon wonte ka fuɗɗi wonnaki to Allah renu Allah waddana en koyɗum anin ka en anda to e atal koyɗum ngal woni sey de gaɗen ko mbaweten hakkude meɗen gaɗen do'a nden bo koynanen koye meɗen gaɗen do'a gam hunde ɗum sey jomirawo ɗum salake andal kowa gam shani saɗerma ɗum nawa a ɗum shafake kerol lesdi meɗen ɗo tamba lesɗe duniyaru mawɗe bano iri bano Amerika en iri bano Faransa en iri bano Jamus en iri bano China en hamɓe ma ko ɗum sodayno lebbi 5 shaliɗi fu hande ɗum ninkake ceede bande 2 hamɓe ma ɗum ninkake ceede bande 2 ne ɗum sodayno ɗum ko ɗum sodayno dala go'o joni ɗum hoori ɗum soda ɗum dala 3 dala ko wawi a dala har ceede sadaki meɗen magarte ɗum tammi ɗum dala ko wala ko hawti dala e ceede sadaki meɗen ceede sadaki meɗen ɗum ruɓɓu dinar gam ko woni dinar hanjum wonte zinariya kangeri hayri wonte canji mari to ɗum taƴi wodi ko ɗum ɓilata to ɗum taƴi taƴel fu ɗum ɓili dow sikeli holli lamba 10 ngel ton ma lamba 10 ngel ton ma lamba 10 to ɗe jari 12 ko dirhamuje kenan ɗon shardi to ɗe jari dirhamore woore e dinarire woore dinarore woore bo hayre bo to ɗum kangeri to ɗum ɓili gotel ngel waɗi lambaji 10 to ɗon bo angel wonte dinar go kangeri to kangeri ndi lamba 10 ko on hankon canjata dirhamoje bo e shardi 12 ngam ɗum canji daga ɗum zaman mana wodi faɗɗuɓe kobo 12 e ɗo minon min faɗɗai kobo 12 amma ni min faɗɗi kobo 10 ɗum kam kobo nga wurde fu min faɗɗi ɗum amma min faɗɗai kobo 12 ko ɗum hanko kon kobo 12 ɗum ko wurde kon mi tammi ko wurde kon non hanko wonte ko kobo 12 suleyre ko yowwa min faɗɗi ko amma sa'ire nden min anda canji ɗum sosai sa'ire nden tagu yaha e barka da sallah hoƴa tumburuwol muɗum waɗa kalisɓuki koboho muɗum e ɗum wi'a ɗum wangini kobowa nga ala wurde shikenan asar ɓeddake ko nangai yanuki joni ka mi sittora min kobowa nga artumi gimi nga wala wurde nga ƴitti ngurowari ton ɗum wadde nga kobowa nga wala wurde min gaɗi ka daruki way kobowa ye nga wala wurde to jonka haala kobo ɗum ma wala ko haala majum nam e duuɓi ko ɗum waari ko ɗum wayliti waddi joni to ɗo kam fa ɗum takke mi tammi wajen 1973 sa'ire nde ɗum hokki sitet ɗum ni e duuɓi de ko yarata joni 40 kay ɓuri 40 gaskiya e heyde 50 e goɗɗum 50 e goɗɗum ni mi yejjiti amma mi wiɗitante mi wiyete to Allah jaɓi inchallah on kugal mi wiɗitaki nane ma mi wiyete to Allah jaɓi inni arakum bi kayrin miɗon yi'ana on mboɗi ni'imatin ni'imaji tungunikum anittaɗa fiifi mana ko jenitata on iga accuki ustuki mudoje e eterle wa inni akafu aleykum miɗon hulana on illam tu'mini to on nuɗɗinayi azaba yawmin muhiɗin yangada nyandere wonde filitinere bikum e moɗon yulikukum nde halkay on wa wasful yawmi bihi mujazun wiki ma'ana yawmun muhiɗun nyandere pilitinde nyandere nden pilitini ɗo on haala mujazi e haqiqi arama mbimin en jo'ina haala mujazi e haqiqi to en garti en bolo e haala e tergal taw to mujazi e haqiqi woe julɓe e bolu meɗen ɗum fu majum fuu ɗuɗi heewi e dow mujazi bolwete amma haqiqi kan hanjum woni Allah hanko woni haqiqa kuuɗe meɗen ɗe fu meɗen ɗe ɗum lemcitata e faaki e meɗen hanjum woni mujazi hanjum ɗo to way yawmum muhiɗun nyandere wonde pilitinde a pilitinade ni ko hanjum wonte mujazi ɗum mujazi e haqiqi to ɗum wi mujazi hanjum wonte nyandere pilitinore ñalimaɗe nden hayre wonte pilitinore
alhaali bo na hayre pilitini ba ɗum pilitinde ko jomirawo wonte gaɗuɗo ɗum hanjum wayi to lencitanki ñalimare nden e pilitinki ɗo ɗum mujazi haqiqi kam mana Allah wonte gaɗo ɗum hanjum wayi liwku e hippi ngam ma ukkaki pilitinaki kin e ñandere nden mi yi'a bano hande bo inchallah ɗo ballinten jango so Allah yaari en fana yeeso e ga e darnuɗen en jangi aya gota